ko e kabaru keddotoɗen kabaru M23 jafoɗon murtuɓe M23 ɓe Rwanda wallata pawi jungo e wuro ngoma funnangue RD Congo e yontere yawtude nde hare hakkude M23 e konu RD Congo ina jokki ha joni nde waɗi dille ha e dow mediaji renduɗi ko e ndin mbaɗi kumpite pene kewɗe patude nde hare cakta e dow X, TikTok, Facebook e YouTube. Kabaruji ɗi gonɗani bioji wonde leyɗe janane hono France e Afrique du Sud natti nambiyen naati e nde hare carama e mediaji renduɗi e firtu compite pene nde yontere ari ko e nde ɗo toɓɓere Aluseni Ba mi salminima Seydi Ba holno ɗe pene kollira e dow mediaji renduɗi e dow Facebook bindanɗe fenade kewɗe gandini wonde Faraysi ƴetti pellital wallude Rwanda habde RD Congo tugnade kadi e windande ɓayyinade e dow TikTok laaɗi biroje tati jolnuɗe kaɓirɗe konunkoɓe jehi toon to Kigali eɗen mbawi jangude kadi e nden windande wonde fandare mabɓe ko yandinde wuro gomango e natal jaadugal e nden windande eɗen jiya e maggal laana birowo leydi France ina juuri e bowal laaɗe diwoje o kabaru finade ko tafaɗo kadi sinka ha yooɗi en gartat e makko joni holko holli wonde ɗi kabaruji wona gongaji wiide Faraysi ina walla Rwanda e nde hare on kabaru ko pefindaɗo ka haala tugnaki e hay hunde ko woodi haylana birowo Faraysi goto yiyaka Kigali natal ngal fiyodirani e hare waɗore toon to RD Congo sababu nde kutorgal bittowal nate innirtegal Google Lens min jiiti iwdi ngal natal ngal ƴetta ko e hitande ujunnaje 2022 to dakorde Calvi wonde e suurire kors worgo leydi France kono wona to Rwanda ngal natal ƴetta en ji kadi wonde mediaji janane kewɗe ƴettitino ngal natal e nden hitande e dow lowre internet herorino firtude compite pene wiyetende Balobaki Check wonde to Congo jagorɗo Faraysi kalfinaɗo jokkodiri e leyɗe goɗɗe yeddi o kabaru fenade eɗen defto e ko haali haylana birowo Faraysi goto jolnani kaɓirɗe konunkoɓe faade Kigali ko ɗum andini Christophe Limouane teskoɗen kadi wonde Faraysi ñiŋi janguji ɗi M23 waɗata kadi yamirinde konunkoɓe Rwanda jaltata RD Congo kono Aluseni ɗe penale wona e dow France tan pawa kadi ɗe caktama e mediaji rendo goɗɗi ko noon tigui e dow X, TikTok e YouTube hono no ɗe tuumi e ɗi kabaruji fenade pawama e dow leyɗe hono Afrique Sud bindanɗe kewɗe ɗe yimɓe milliyoji jii kolli wonde fodde konunkoɓe Afrique Sud ujunaji 290 nawama to Goma ngam wallude RD Congo ɗum ko kabaru mo ala hoore ala laaji ko kabaru fenade hay konunko goto mo Afrique Sud nuli yiyako toon to Goma sababu nde layugol on kabaru fenade kono Afrique Sud hoore muɗum waɗi jeygal ngam firtude nde fenade Aluseni Ba holno yimɓeɓe poti darorade e saha hare ha mbawka rentade ɗi kabaruji ha mbawa renade ɗi kabaruji fenade ɗum ko namdal mawgal sanne sabu ɗi kabaruji ɗiɗi fenade ɗi kalɗen hannde wona kanƴe tan gooti kabaruji fenade goɗɗi kewɗi patuɗi e nde hare ina care e dow mediaji renduɗe nate kewɗe ina bahlite gonka majje wayle kabaruji kewɗi ina pefide e ko nandi hen ɗum fof ko ngam andinde yimɓeɓe ko wodani ko ɗum saabi eɗen mbiya heɗiyankoɓe e rewidiɓe nde hare waɗore toon to Congo nde ɓe gardinta miijo kadi ɓe jogo jorto e kala kabaru patuɗi e nde hare moɓe keeɓi ɓe bittamo ko adi ko nde eɓe caktamo Aluseni Ba jarama